Abdullahi Wadanida Arahoidito Hade Ummada Gandal ko fawru coktirgal mum ko namde Seftoru Wadan Ngarnada Arami Jayawmul Liqa Gandal ko fawru coktirgal mum ko namde ko yewtere nde golal media waɗanta on yontere kala e oɗo saha arami jayawmul liqa أذنا وعينا حبيب الله من رحمة ورسول من يمن ومن عباده أذنا وعينا حبيب الله. الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين tagal yetude Allah e juuɗe naaɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam en ngarti kadi yewtere men wiitede gandal ko fawru jottigal mum ko namde enen gandi kala mo Allah muyan majjere Allah famminamo diina makko to nokku karallagal ko abukan badiraɓe taraɓe golal media e lewru men kadi lewru kadi jeegi ɓiijo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tawi en duttirima e hadisaji defte kolli men ene habri ɗum ene haali ɗum naaɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam o wi ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allahu laysa baynahu wa baynahu turjaman goto men fof ma haalde Allah taw ala ko wite intermédiaire ko taw ala ko wite intermédiaire ko wadde Allah de so tawi ñaawi yimɓeɓe nde ɗon ñaawore nde diccat nde ɗon ñaawore nde gowɗat nde ɗon ñaawore wondata koye nungal wadde goo fof foti jottata ɗum tinno kollo ko moƴƴi ay caggal ɗum o ƴeewa banggue makko so tawi o ƴeewi banggue makko ñaama o yiyata sona ko ardinno ko o ƴeewa banggue makko nana kadi o ƴeewa o holle kadi sona ko golluno e golle makko o ƴeewa kadi banggue makko kadi goɗɗo ala ko yiyata ɗon sona jeygol o ƴeewa banggue goɗɗo kadi ala ko yiyata kadi sona moƴƴere woni aljanna wadde wiyama yo en kul jeygol ko fotino enen gandi garol gono hakkude tamrore de ko fotino nodi kul jeygol wadde enen gandi janggo Allah ma ñaaw men eɓe zarde kadi kañum haali hadis goto wi qala rasul sallallahu alaihi wasallam naaɗo wi inni ra'a ma la tarawna min mbeɗa yiya onon kon jeeya min kadi wasma ma la tasma'una mbeɗa nana on nanta wadde ɗeɗo gueɗe enen gandi ñande foof wadde yo jotto ndeɗo ñawore so ɗum ɓenni kadi ene Abu Hurairata radiyallahu anhu ene jangguini men kadi hadis goto o wi serata goto e mon fele koyɗe mum fayto wiyato sona o namde ɗeɗo gueɗe tati mo namde gurdam makko holto waɗi gurdam makko ay mo namdiri gurdam makko holto waɗi gurdam makko mbaɗa o wattan koye pidirroji mbaɗa o wattan koye cagarte mbaɗa o wattan koye dewe Allah mbaɗa o wattan koye toonje mbaɗa o wattan ko haalde ko boni mbaɗa o wattan ko haalde ko moƴƴi wadde ɗum ɗo ɗam ɗo gurdam ma namde wadde heewi wadde neɗɗo heewi doole sona gurdam makko bila gurdam makko foof ko bonande e bonandeji toonje e toondeji wadde ɗeɗo gueɗe ma neɗɗo namde ɗum jankore mo namde gaga gandal makko holto waɗi gandal makko ngal nde o jangi ko gan holto waɗi gandal makko a waɗi gandal ma Allah rokkima hen
ko wiyete liggey ko mata nunde liggey walla nundani an janguɗa ɗe gonda hoqaadi mata a nundi hen walla nundani hen aɗa tekkinana ɓe aɗa hoynana ɓe walla nde janguɗa gandi Allah okki wawa dañi gueɗal ko wiyete lamɗo ko mata a nundi walla nundani walla woni ko wiyete daɗiɗo ko mate a nundi walla nundani mata aɗa toña walla toñata ɗum fof ka namdete ɗum caggal ɗum jawdi ma nde pagguiɗa ha daña jawdi nde holto mbaɗɗa jawdi ndi mata koye gofol Allah walla mata koye dewal Allah walla koye joka endam walla koye tajji endam walla wadde ɗeɗo gueɗe ɗeɗo foof ma namde ɗum wadde kadi jottaɗen ɗeɗo namde ken namdeten ɗum wadde so tawi wiyama gurdam ɓen cofoɗo seeɗa e ɗeɗo gueɗe sifade seeɗa bandiraɓe julɓe bandiraɓe taɗaɓe golal media qala Allahu taala Allah toɗo wi e suratu nisa ko man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannam khalidina fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'natuhu wa lahu adhabun azim ay oɗo aye ko tindinoro monde wona dendagal julɗo ha tentama guila lamɓe ha tentama guila daɗiɓe ha tentama guila wiiteɓe jambareɓe ha tentama ko wiiteɓe ɗum doole en ɓe o wi ko kala mon waɗi fittanu omo wela ɗum fittan a yiɗa ɗum tan ko sababude ɓalol makko walla ko sababude boɗol makko walla ko sababude cofdam makko walla ko sababude jondam makko walla ko sababude ngalu makko walla ko sababu yontere makko walla an mbaɗɗo en huɗo fittanu amde e belade an kam jowdima jahannam Allah jowdima an janggo jahannam ayde wonno so tawi a waɗi fittanu a wawa artindiro fittanu wadde ay o reftinen kadi ko khalidina fiha ay jodum ko jahannam o sasa kadi e nder jahannam ay wondude kadi tikkere Allah ay wondude kadi e kuddi Allah wondude kadi e lefto cattuɗo ay ɗeɗo gueɗe foof ko neɗɗo mbaɗa fittanu amde belade kay men jeyi ɗum ɗo wadde enen gandi warde fittanu ko hunde mawde wadde neɗɗo so tawi o waɗi fittanu yo andi kam yo dada ha tiiɗa o anda kam ɗum ɗo woni jogɗi makko jahannam omo sasa toon ene wonde kudde Allah ene wonde kadi lefto cattuɗe ɗum ko ñaabore neɗɗo barno hoore caggal ɗum enen gandi wonto aya kadi janggina men o wi tawi neɗɗo wari fittande woturu on wayi kono wari winderde fof fittandam barraɗo amde e belade wayi kon ka waɗi aduna fof ay fittande woturu danda ɗum wayi kon kaka dandi aduna fof wadde enen gandi defte ene janggini men wi en ndeno ko wiite warde pittali ko so tawi en dutirima heewi ko yimɓe janggina ɗum ko wiite akbar kaba'ir bakkuruji muɗum ay shirku billahi rinde Allah e goɗɗum ɗum ko hunde bonde o wi kadi qatlul nafs ay warde fittande amde e belade caggal ɗum kadi o wi kadi o ɓuɓɓuru walideyni ayi hajanaɓe jinnaɓe mum ɗeɗo gueɗe tati gueɗe bonde a tentama warde fittande ɗum ko jahannama direct e wadde tawi tan neɗɗo wari fittande amde e belade on kam yodora ha tiiɗe haɗa noon wonmo tinano wono jogui ñawrum banggue kono mbino ko man qatala nafsan amidan amdu e belade sababun o hinde mum walla sababun o leñol mum walla sababun o nguru ɓandu mum walla an jahannam woni ñawore ma ayi so tawi en duttitima e defte riyadu salihin walla tene muhtar hadis walla defte goɗɗe en gaddi ɗum oɗo debbo o naati jeyngol sababun hoɗum ulundu o jagga ulundu o sodirimu e nder fawru mbiyan magasin go o ñaminan ulundu
ɗiɗi kadi oppan ullu yaha ñaamoye arsugaji Allah ɗi ayde ullu ndu maayi yomi sababune ɗum kanko naati jangol sababu ɗum defte kewɗe gaddi ɗum wadde ɗum ɗo ko waaji wonande men enen gandi fittandu yeru mbiyen ay korka Allah ko dewal Allah hadde ko dewal kono Allah wi korka kañum tan yoɓata ɗum rewata hay nokku fittandu kañum ni heerri ko Allah jeeyi fittandu mum halfindum malaikul maut so tawi neɗɗo fof noon lajal mum yonti o rokkamo yomo yaha ittoye fittandu kayre ay lamɗo taw ene garda walla jontare wuro ene garda walla ni jiɗade e wuro ene garda walla malaika mo ala sorta ɗum fittandu jambal won taf yimɓe jumni tan goya ha gayna gasi kono woyi jala so tawi neɗɗo tan wari fittandu yihe o ko jontaɗo walla fittandu o ko lamɗo gueɗe kewɗe ne wawi arde ne wawi dindinde leyɗele wadde ɗum ɗo ko gueɗal Allah wadde enen ñaago Allah yo Allah dandu men e wadde pittali enen ñaago Allah wara Allah kadi hollu men kadi seeɗan bonnowo ha neɗɗo saabu itto fitan neɗɗo ɗum hunde bonde wadde so tawi en duttima kadi e defte enen gandi enen poti kala saaha ruttinde pittali ɗi e Allah wiyama neɗɗo fof so tawi lajal muɗum yonti adaɓe taraɓe gonal naja Allah eɗen tawam hen hayko foti no sogondu goto so tawi kadi fittandu on heddi ina wuuro kala wawi sifrade fitande heddo tan nden wone koma duuɓi ha boy ɗifti ay neɗɗo wonno jonjoni en wone guesa mum walla hirtima haari walla yettima tan en wone belamma sama ɗon hawle lajal ɗum ko sifaji Allah ena holla men ɗum ɗo ko gueɗe ganduɗa koko suuɗa maari ko cuɗɗum neɗɗo foof wadde yo jottor ɗum neɗɗo fof kadi kala e waktu yo mijoto ɗum kala e sogano yo mijoto ɗum o mo neɗɗo jaggu hay tawi aɗa miijo ɗum kala jooɗi aɗa miijo mayde an ma won ka waɗani ma ka duumata astafurlah ma duumata ruttinde fittade ma de Allah wadde enen ñaago Allah yo Allah jaɓan men dendagal gueɗe men yo Allah kadi yurmo men Allah yaafo men Allah kadi danda men e seedeneji bonɗi woɗɗinaari yurmede Allah ɗum baddaɓe tawɓe Gonal Média ko karalagal ko Abou Kane ko sotowol ko Mouhtar Mbodj en ñaaguima denagal bandiraɓe so tawi haala ka waɗi pergitte damal noon ko ɓuddira kala jiɗɗo jokkade e Gonal Média ha tenten ma e yewtere men witede gandal ko fawru cugal mum ko naami bisimilla mum damal ko ɓuddita noddugue men noon ko 46 86 91 jonde en calli dendagal galleji halifaɓe diine ɓe wassalam on jarama haalduma faade inchallah أذنا وعينا حبيب الله من ورسول